Gel de douche Curcunet, gommant et purifiant. Lait clarifiant Curcunet, savon de visage effaceur Curcunet, savon de corps Curcunet gommant, crème de visage effaceur Curcunet, huile purifiante Curcunet, lotion exfoliant Curcunet. Vous voulez le meilleur pour votre corps? Optez pour la gamme Curcunet. Vous allez avoir un teint radieux, éclatant et brillant. La gamme Curcunet, le meilleur choix. Suno, suno. Oh, sabi mbal. Ko ɗum waɗi? Ay, fii mbali. Ɗa jooɗi, ɗa yoomi. Parce que nani mi woma tawde. Nani mi ara kama. Hawalla, ça fait ɗa mari souci. Ronka la wolangol. Ah, fii mbali. Ok. Abbi mi lanndo ma. Kadi mi. Albori. Albori. Sami no fii kadi. Wontanno ko hay fii makko. Fii honɗum? Ko honɗum waɗi? Mari imagine kadi. Kadi gila ko woni bo woni payko. Min woni mo finance de. Mi finance jannde makko ko woni ka men ton. Finance mo haa o heɓi bac makko. Mi addiri mo Dakar ɗo. Yo janngu. Miɗo continue financement makko. Yoɓana mo location. Yoɓa ko janngata ɗon fof. Et puis école privée mi naati. Te mi yoɓa chaque fin de mois. E jaka kadi. E jaka kadi no fiança. Mo jogii fiancé worɓe ɗiɗo. Wantila min woni men tato. Sabe. Ah, kadi. Tesa noon. Ah, ɗum ɗo. Fuɗɗike hewtude kam sikkaano. Kadi. Parce que fii honɗum, min tika yata lan ɗo, ko mi arrani kam ma ɗo. Hilan e laawol fii jombugol ni, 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 min kadi. Kono, ɗiɗi yotta lan ɗo ɗin, ma mi relantisa to. Ɓay lan anndi, an e kaɗe no miirayno no on hiɗo yiɗindiri moƴƴa. Mais si tawi kadi wakkilike, kanko mélange dugol ma e worɓe goo, o laaɓanaali ma. Wallahi min kay non ɗon hulɓinay lan de. Si mi faamu, ɗa faala jombude an kadi. Ni, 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 ni kam mi wonɗo o. Machallah, yo Allah moƴƴi. Miɗo faala jombude. Mais, ko expliquangol ma ɗum mi arno. Kono ɓay mi tawdima souci goo, na anndi peut-être si mi cokkitano ma, a wowlatano. Abi, ko mo faala jombude ni? Ko Ummu. Ummu gooto. Ah, c'est bon. Ummu, yo Allah moƴƴi. Ko en tout cas, miɗo comme conseil tama fiancé-gol ngol dow walde ni to. Sa jomba e adde jomba on. Kono fiancé. Kayata Ummu ɗon, no mi haalnama. Min tigi ni, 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 ɗa anndi, lan finance de mo ko yari. Lan finance de mo moƴƴa. Mais franchement, ko expliquanɗa lan ɗo kon, ɗum ɗo hulɓini lan seeɗa. Ok. Ani, jooni ko honno e solution an hiiɗa ɗon no? Ɗo, hino ko mi duwa waɗde kon. A Allah waɗi, kotaani mo ɗo. Min nan fof annday. Kono, acci mi yaha mi tawa koto an. Mi ndaara si mi heɓiray mo conseil seeɗa. Ɗaɓɓiraa mo feere nde. Haa, parce que ko yofɗa lan ɗo kon, hulɓinii lan e kadi ŋalɗinii lan. Anndi ko ɓeynata ko wo yiɗu. D'accord. Kono wota hoolo. En tout cas, ko ɗum. Mais kono mi yettuma piyo gotum. Pas souci o. Parce que ka ɓiɗɗo gorko. Andi si nama ɓiɗɗo gorko, ɗa habbi piiji ɗin fop. T'inquiète. Ko ɗum sendi gorko e debbo. Ça fait, tant que a jokkali goɗɗum, goɗɗum jokkatama. Wallahi, oui. Hay ɗaɓɓere sa yalti, ko si ɗa ɗaɓɓude perda, wawa muññade, ko ɗum woni a timmi gorko. Machallah. Ɓiɗɗo gorko. Mais debbo no anda debbo ko debbo. Ko non woniri. Voilà. Mais kono min kadi ɗo mi waɗi ɗo mi wadde ella tun, mi yaha mi tawoya ko to. Moƴƴay so Allah jaɓi. Ella la. Courage. Solu suudu. Yo Allah moƴƴin. Eti, anno anndi ko ɗo moni ñallude. Accu mi naata mi sakine naata mi san. Fi mbernde ma nden. Naata o nehata ya. Ñande nde ñallude toute la journée hannde ɗen ɗo. Naata. On mo nehata ya. Naata. Mbiyaɗa jooɗi. E kaamede. Eyi, kono golle ɗe? Ça va, alhamdulillah. Yaade moƴƴa. Yettude Allah nan. Ko wakkilagol de. Ah, ko noon de. Wakkilagol. Waay. Andi ɓen ne ka aduna ɗo. Naam. E wakkiliɗo ala ko mo Allah walli woodi. Ko noon de. Donc haray kono. Merci. Ko yen, voilà. Ko ɗin terme ji tawɗen, ko wakkilagol. Waay. Ko noon de, feƴƴano wirɗa noon ko to. Ah, Dramé. Madame on koye kere. Madame ni mo yawno ka marché, no gasa. O aray jooni no gasa imo ko laawol. Ah, ok. Ko ɗum waɗi tan mi inni, yen hewtu ɗo quoi. Ok. Parce que sa ndaari, joɗɗen ɗo. Ah, ok. O fof. Quoi. Mets-toi à l'aise, hein? Ah ouais, y a pas de problème. Voilà. Andi ɗo yo madame ar taw en ka, tawa en to. Non. Min yen hewtu ɗo quoi. Là, c'est mieux quoi. Non. Mais sinon, ça va? Ça va, alhamdulillah. Golle ɗen no yaade seeɗa kono? Ah, yettude Allah nani. Ok, ok. Ah. Ok. Hannde ɗo mi taw ɗo yo mi aru ɓe ɗen tintitugol seeɗa. Oh. Voilà. Koto. Vraiment, avant tout d'abord, hila weltanima moƴƴa moƴƴa. Oh. Parce que hannde hannde, wano boutique mo woni e seerugol noon, ɗan anndi no marsude, no heɓaade. No tun ko yettude Allah. E na noon kadi ɗin affaire ji ɗon tun mi jokki. Ɗin noon kadi no wawde lan addande revenu ji ko. Oh. Donc, kono mbaɗa anndi, hakkille gooto wona hakkille. Hannde hannde ɗa heccirimmi piiji ɗiɗi fof, hara na piiwu ngootu. Hannde hannde ɗa wondi e ɓeyngu ma ɗo. E kadi ka duuɓi ɗa heccini. Si woni mi faalaama waɗde piiji goo, ma mi ara haa mi tawa ma, mi wowlana ma ɗum no ɓuri, mi deesude no tun mi waɗa. Bonoya min na, jaka si mi anndu ɗo mi yahno ko to Ousmane. Faami. Donc ɗum ɗon ko honno woni ɗum? Faalaama jombude. Dramé? Ay. A faalaama jombo? Faalaama jombo. Toutes mes félicitations. Merci beaucoup. Là, je te tire mon chapeau. Merci vraiment. Ay. Eyi, mi weltike foto Dramé. A teddini lan. Naam. Yo Allah teddine. Allahumma amin. A hewti ka duwaɗa hewtugol. Naam. Dramé, o boutique, mi jonnalima mo fii testugol mo. Naam. Miɗo anndi tu es capable. Parce que a yiɗi golle kabi law. Naam. A faami? Naam. Si tawi kadi yehi haa ɗa wattudude e des choses parallèles, haray là, c'est à saluer. Weltanike ma fota hina seeɗa. Annde kala ko marɗa, min ni ma hewtu ɗo yewtude. Allah waɗi ko enen kafi, en suɓoda, walla hawti en. Naam. Hita miijo ta heɓu annde. Ko ɗum fina tawa. Faami? Sa miijitike moƴƴa. Hina ni wondirnoɗen. Sa fayale hari nene ko yo yeeyu haa jippo ƴetta hoore mananku hun yaha maakiti defa si ñaamen. Hannde na noon. Hannde ko enen woni e wallitagol. Kono si yehi kadi haa a wii lan a suɓike a yaha hewtuɗo yewtiden e muɗum, franchement, mi watta sina weltanogol mo. E taho, a yii mo jombata o? Bon, mi yii goɗɗo. On yewtidi? O, taw ɗo mi muutaade ka yewtere hakkunde an e makko. Fus mi yewtal taw. Machallah, la c'est bien. Mi ara mi tawama, jonna lan conseil, si mi yaha e makko mi yewta. Là, c'est très bien. Sago Allah, sago maaɗa. Naam. Dramé, hay mo nani no yewtirta, anday ka jooma yurmeende. Anday ka jooma yurmeende. Naam. Nde lulle taho goo ko ɗum duwa gorko, ko muññagol. Naam. Yo Allah noon tahu mo wonɗa e suɓagol on, hara ko on woni sonnaajo maaɗa. Allahumma amin. En laaɓondirta nder ɗo, ƴettoyen ko tuunde adden. O mo ndaaruɗaa, mo suɓiɗaa, mi anndaa si ko kanko. Parce que rewɓe no ɗuuɗi, e qualitéji maɓɓe ɗin, hinaa gootum. E rewɓe goo no ton, ko addu addu tun, Dramé. Woɓɓe goo no ton, ko hownitiiɓe ɓuri maɓɓe kamɓe 10. Alaa. Woɓɓe goo no ton, ɓe itti yili. E Dramé a fodda e ɗum. A yi'i ɗo madame hannde. Naa ni men wondirno. Naa ni o tawrimmi. Ɗum ɗo hewti men. Ko honɗum waɗi ɗum? Ko ɓay o muññino. Awa si muusii a dogi, tuma welata, a tawetaake. Hannde, machallah, ɓiɓɓe makko ɓen fof hino à l'extérieur no janngude. Debbo ko ɗoftotooɗo. Mi muññike, mi muññike, a muññaaki. Gooto muññotaako haa muñcitoo. Wolo fuɓɓe ɓe wi'i, ku muñ, ku muñ ku ne, da nga mos a muuñ. Kala muññiiɗo, hewtay saay, a moosay. A faami? Rewɓe goo kadi no ton, kala ko jonnuɗaa, yona. Woɓɓe goo kadi no ton, Dramé, sago maɓɓe, a foolay. Sago maɓɓe, a foolay. Sago maɓɓe, a foolay. Dramé, rewɓe jikkuuji nayi e sonnaajo gooto. Yawti diina kan, debbo ko laƴoowo, waawanɗo hoore mum seppugol. Ko bonɗo yi'anoowo hoore muuɗum. Ko paho nananoowo hoore muuɗum. Ko boboojo wowlanayɗo hoore mum. Dramé, awa debbo, jooɗo, mi jooɗike. Nani, awa, rawni, peŋ, wojji, cos, ɓawli, kiron. Ko on debbo ɗan. Debbo yo nanu o fanka, yo yi'u o munno, yo anndu o muñño. Hannde, hannde on si naatii ka maaɗa, ko an woni neene makko, ko an woni baabe makko, ko an woni ɗi fow makko. To Allah hawrindine e debbo aamuɗo. Debbo hara ko ɗum o jokki. Hay nodduɗaa mo, himo ka téléphone makko. Hay jooɗiɗaa, himo ka téléphone makko. Debbo itti ɗo yiili, terto. Dramé, ko yiɗuɗaa debbo wo ko yiɗuɗaa mo. Si tawii ɗi qualitéji ɗo alaa e makko, terto. Ta ndaaru ŋari, Dramé. Hita ndaaru baaso. Fow ko e juuɗe maaɗa woni. Debbo ko kaani wo ko kaani. So ɗoftike ma, a taway ko ɗum woni jawdi. E kaanaro alaa, sabu Allah tagaa ko kaani. Ko ɓernde ma nden ƴettata. Sabu kala mo yiɗaa ka ley laalagal naange ɗo, no woodi mo waalani. Ta ndaaru ŋari dey, ta naaru maral. A faami? Dramé, a aanata. A aaninan lan, a aanata. A maapotaako. Koto. Ka jonni mi teddungal. Mi weltike moƴƴo. Machallah. Seedere, mi weltike. Naam. Mi nanii yewtere maa nden. Awa. A anndi hannde ka aduna on fewndii ɗo. Aduna on kun, si a yii Allah okkii, tagii en, o waɗi en paykun. Depuis paykun o inna jannge. Naam. Ko fii honɗum? Ganndal ne'ay tagaaɗo. Ko goonga. Si tawino woni a janngi ko fanɗi woo, a janɗi, ganndal ngal tawti hakkille ɗen, feere alaa, a annday ko honno naɓirta aduna maa on. Mi weltanike Allah, o okki lan kon hakkille, addugol lan haa ka maaɗa ɗo, yewta lan ɗii ɗi yewtuɗaa lan ɗo. Machallah. Machallah. Ndaaru, hay si a janngi Alqur'aana, a aɗa firude mo. Halfere wootere hino firi piiji buy. Ko goonga. Ko goonga. Mais wonande marɓe hakkil ɓen. Naam. Parce que no waawa si mi inni hannde e nder ka wonɗen ɗo, parce que miɗo faala anndugol nde saare ɗo. Mi nata ɓay mi naati tun, mi inna mi anndi nde. Ça, c'est sûr. Ko maa mi ƴetta taxi ma taxi moto, mi jindine, fii yo mi anndu ko honno waalori. Ko goonga. Ko goonga. Ko goonga. Ko anndingol ma. Mi nani ko waajiɗaa lan kon. Ko goonga non kadi rewɓe no ɗuuɗi. Mais ɗo, mo mi adii yiidugol ɗum e muuɗum, jooni okkantan seeɗa, min tigi mi ndaara ko hombo e maɓɓe mi yiidi e muuɗum. Awa. Ɗo mi yawta mi peera mi naada. Alaa problème. Alaa problème. Goɗɗo fow, ko e makko yiyata, si inna yaa jemmitinu mo piiji goo. Ko goonga. Sa hannde mi ari e ma, ɗan anndi ila jombuɗaa naatuɗaa, haa hannde accu hakke yanaali hakkunde maaɗa e ɓeyngu maa. Yanataali. Min lan anndi on ɗon, si o heɓii ɓiɓɓe, ɓen ɓe wuurii, ɓe barkii, innataake de ko karamokoyaagal waɗɗaa. Haray anndu ko ko ɓeyngu maa ɗoftii maa kon, okku maa ɗum. Ko goonga. Si piiji buy, tawtara ko noon ɗum woniri. Hannde alaa ko alaa waddugol jamaa o fewti téléphone. Ça, c'est sûr. Lanci dewle buy. Mi weltike. Tribunal fewndo sa yehi ko ɗum tun, des cassures de femmes, ko ɗum tun nanata. Jooni mayin to, parce que mi nani to bruit, no gasa madame hewti. Ah, ok. Madame hewti, ndaaren ko honno quoi, hiwrondiron nan. Ah, may. Ay, merci. Hara ko ya watta yela de Dramé. Ko anin ma hay e seeɗa. Nan. Weltike, parce que na anndi, hari miɗo mari, yer ko mi mari. Kono hannde kadi mi ɓeydike. Machallah. Machallah. Donc, ñande fini weeti wo, goɗɗo naynugol a heɓi mbuuɗu, ko innete a heɓi. Mais si a heɓi hakkille, haray ɗum ko ɓuri. Ok. Faami. Wallahi hannde, ɓernde hannde no welti. Moƴƴa moƴƴa. Ça va? Ça va. No marsude? Seeɗa. Ah, ok. Ah, jo. Oh. Sinon, ko fewni tan? Ça va, alhamdulillah. Mi noddima bimbi haa mi ɗum ti. Ka téléphone an on lan, ko suudu lan, woni ko. Ah, ok. Ah, voilà. Bon. Toujours ko mi nodduma ko hanki. Ɗa anndi ka place kam mi won ɗo. Si mi wattanaali la piiji ɗi, mi koto yella, faami. Parce que ɗo problème on fof, si mi ɗumanike ɗo, si mi waɗi ɗo ñaamete, hidda haa mi won. Hay mi soodi, a tawa ñaamotaako, a faami. Min ni jooni noon, sa mi aamu yo mi nodde, mi expliquana ma, mi ndaara, si tawi woni si ɗumanike sa wawa lan defande. Parce que landere ɗum noon, peut-être a ronkanta lan ɗum. Ok. Problème ala. Si ko ɗum wiiɗa, mi defan. Ay, comme ko innuɗa kon ga, si a, hay soɗɗa ɗo ñaamete, a wawata ñaamude. Aya mi jiti kayni yo mi defane, ay problème alaa e mum. Parce que anndi, sa woni e nokkuure, sa heɓay, ko ma économisa. Sa économisaali, haray moƴƴa. Jooni noon, au lieu de ɓittugol ɗo mbuuɗi ɗuuɗuɗi, wiya mi soodata, hara kadi ko mi soodi kon, hara naa ko ñaamoto, anndi haray noon moƴƴaali. A faami? Donc, ko fayti ɗo hannde, ko souci men ɓuri marde ni ka place ɗo. So tawi noon a wallay lan ɗum noon, vraiment haray ina weltori quoi. Ok, problème fof alaa e ɗum. Si Allah jaɓi, min kadi ɗum ɗon bel ko mi waawi kon mi waɗay. Si Allah. Surtout e ngaldi en poti. Eeyi, ɗum noon e ngaldi jooni ko fii ko defirtee kon tun ko ɗum noon rek. C'est-à-dire, defirtee ko? Comme ça ni aɗa jonna e lan dépense on. Ah, dépense on? Ƴettu. Dépense on ko wano? Dépense maɗa ndeni? Ndeni, eyi. Fof mo 5000? 5000? 5000, eyi. Oh, Abdullah. 5000 ba? 5000 on. Maafe on bo ɓurɗa yiɗde non? Non, min mi alaa problème o parti ma. Maafe kala ko tawɗa e mi manni fecci. En tout cas ko welu tun. Min, yo taw tun aɗa ko onon defi ko kaso toon defa. Parce que ɗo mi ñaamete mi danga metti ko jet. Faami. Voilà. Problème alaa. Jooni mi yaha ko marché mi wona e mum. Ok, ok, ya. Eyi. Jooni. En kiiki. Ah, merci. Merci. Ay, la ngati ma, non? Eyi.